weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wande subalo tufnde silla pale koppe dungela rewo doggo sare soki samba kunda kundama kon waktu yoni hato misra jombu kame madinela ene jiya e gardede Kabaruuji mena to leydi Sénégal ma en jaha toon to Fouta nokku biteɗo Nguya ko sukaɓe ɗiɗo joli toon ñalawma hanki o toon to leydi Mauritanie kasa taya ko jayde wiyete noon ɓe kolliri pal dormo holliri palme d'or holliri wonande basal nana ɓeydi e nder leydi Mauritanie toon to leydi Mali ko famɗi ko kala pelgodiral ñande aseɗo yimɓe nogas mbasi pittali mumena e nder wuuro wiyetego talataya toon to Guinée Conakry hoorejo jagorɗe toɗɗaɗo holliri e ɗo e duuɓi ɗiɗi ma Conakry watuno lamorgo leydi Côte d'Ivoire toon to Côte d'Ivoire galle joguiɗo ko fate banggue weeyo leydi ndi ko fate orange ɓe jaltini capanɗe jeeɗiɗe joyya million gam wallidde kene wona capanɗe jeegom juma e nder leydi Côte d'Ivoire Kabaruuji menan jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم ɓattaki ngullungu duwaw jettingol duwaw e dutugol duwaw umorade e musidɗo biteɗo Dembo Dioba Dembo Diob ko baɗuma cankiɗo koylela Silla ko mawnuma cankiɗo Demba Silla ko miñuma cankiɗo Ramata Silla ko miñuma cankiɗo Yero Silla ko miñuma cankiɗo Mariama Demba ko joom suudu cankiɗo kamɓe kala ɓe ndenti aɓe ngullo nonne kadi wandinaɓe e ko taari wande kala aɓe ngullo wandinaɓe ko taari wande kala jaltugola aduna mawniɓe hen banggue e miñiɓe hen banggue konne kadi kawmaɓe hen banggue e biyetinoɗo Sama Silla kam tigui yalti aduna yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi capanɗe joyyi e jeegom taw kadi o yalti aduna ko toon to wande subalo kamɓe noon aɓe ngulli ko wayno aram kononne kadi kenene ha fayenma toon to wande e jayga ha fayenma toon to tufde Silla kame caski ene wondi kadi e paale koppi e ha fayenma toon to sakeji ɓe ɗaccani hen kadi ɓe ɗaccani e guure taari ɗum kala ha toon to dumgal lawa ɓe ndendi sunare nde dendagal bandiraɓe kala ɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe arnoɓe nde tawno sunare nde wanno ko hecci hanki jamma ko ñalawma hanki o wira ñalawma hanki o wira toon to wande taw kadi yettini ɓataki o ko musidɗo biyeteɗo Demba Dioba taw kadi Dembo Diop taw kadi ko baɗuma cankiɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendagal wandenaɓe kala nde gueno yurmotomo yafomo kankoɗo hen biyetinoɗo Sama Silla jaltuɗo aduna toon to wande taw kadi yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe joyyi e jeegom taw kadi o wonino toon to Wourossogui caggal mum nde o ɗaccita warti ko toon tigui o rutti e joomi ko yo gueno yurmomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettini ɓattake on ko baɗi ko biteɗo Dembo Diop taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique Keɗtode Kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogas e jeetati duujala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati Kabaruuji mena ɗemngal Pulaar ma en jaa ha toon to falde Podor jehen ha toon to Pete jehen to Nguya Nguy noon ne jimi maayo taw kadi ko maayo ngo Sénégal ko toon tigui ɓeɗo hen sukaɓe ɗiɗo iwnoɓe toon to Pete gam yaade toon ɓuɓɓinoyde ɓalli mumen caggal noon koye korka wona caggal noon siftinde on ñalawma hanki o yeehi ha
47 degré capannayi e jeeɗiɗi nguleki ko ɗum tigi saabi yimɓe hewɓe ne jippo e sara maayo ngo ngam ɓuɓɓinde ɓalli mumen hen goto e mabɓe ɗon wiyete ko Djibril Diallo goɗɗo noon ne wiyetno Mohameda Konate kamɓe ɗiɗi noon hen goto ko janggowo en yarano e duuɓi nogas goɗɗo noon ko pembowo ne yara e duuɓi 17 kamɓe kala jooli ñalawma hanki onon ɓalli mabɓe gawama sanga 17 heures ko nden tigui ɓalli ɗi jiita ɓe nawa morgamo peete eɗen mbasi dendagal bandiraɓe kala oɗo saaha mo gonɗen no guule kiwayi hewde ni yo yimɓeɓe tinno ndento maaje ɗe caggal on oɗo saaha mo gonɗen ne teska e kala saaha maaje ɗe ne keewi halkude yimɓe en neldi duwaw dendagal koreji mabɓe kala nde gueno yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna Kabaruuji mena ɗemngal Pulaar ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diamniadio kaalen e laamu leydi Sénégal ɓoyata noon laamu leydi Sénégal ma eggina jagorɗe tati ɗo hen e lewru fandu so gueno haaji caggal noon wonande kay laamu leydi Sénégal oɗo saaha yidde mabɓe ko ñantude wuuro wiyetengo Diamniadio ngam wadde ngon wuuro ɗimmo gaga hen Dakar kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay ɗo e lewru fandu ko jagorɗe tati geggata jagorgal ko fate banggue awo woni Oumar Gueye ne wondi kadi jagorgal ko fate banggue gaynaka woni Aminata Mbengue Ndiaya ene wondi kadi jagorgal ko fate banggue ndema woni Pape Abdullaahi Seka ɓeɗo hen tato noon ko ɓeɗo hen geggata gam ustude ko fate banggue kasdi laamu ngu e nder wuuro lamorgo Dakar hollirama noon wonande kene fotonde galleji nogas taw kadi ko galleji jagorɗe mahama toon kamɓe kala maɓe geggo haaɓe laaɓa noon so tawi qimama e koppareje baɗaɗe toon nde kala so ndenti kene foto wonde 56 milliards taw kadi koye koppareje franc CFA ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale professeur Abdoulahi Aziz Kassé wo holliri wonande kay gardiɗo ko fate cetal haɓade kala ko fate simme e nder leydi Sénégal tuma kay nde o huccodire jaydiyankoɓe o holliti wonande nder leydi Sénégal ɓuuri wawde toon simmade ko sukaɓe janggoɓe collège kame lycée so tawi nana limi tonggode mabɓe kamɓe simmotoɓe e nder leydi Sénégal ɓe kala soɓe ndenti 92 hen ko sukaɓe taw kadi ko janggoɓe e duuɗe jangguirɗe leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to payo kahane tawe e nder Thiès toonne kadi ko demowo goto felli toon gaynako goto caggal noon kanko demowo nde o teski e kala saaha wonande kay gaynako jawdi muɗum ne naata e guesa makko ko ɗon tigui waddi fetel makko nden noon o yi gaynako o dañi tigui fellude gaynako o felli ɗum e buhal tene kadi o yoɓima naggue mum woote e hollirama noon wonande ɗo e duuɓi ɗiɗi jawtuɗi ndene kadi o meeɗi fellude toon gaynako goto o wari toon kadi naggue mum taw yaltini ɗum ko jayde leydi Sénégal witende RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ñalawma hande o ma o joddo e janggoɓe duuɗe jaaɓi hattirde leydi Sénégal caggal noon ñeɗa seeɗa ɓennuɗo hen o joddino e mabɓe waɗi kaldigal kono woni toɓɓe ɗe ɓe nandirani oɗo hen ñalawma hande noon kamɓe janggoɓe duuɗe jaaɓi hattirde maɓe joddo e hoorejo leydi Sénégal gam hirjinde beele kamɓe kala ɓe duttito e duuɗe jangguine caggal noon guila kay ngoɗo hen wargo waɗi toon to Ndar kamɓe janggoɓe duuɗe jaaɓi hattirde kamɓe kala koɓe gedduɓe duuɗe aɓene kepti galleji mabɓe aɓe jooɗi oɗo saaha ne huula wottoɓe jaade ko wiyete hitande blanche caggal kay woto jangguina wasde teskede duuɗe jaaɓi hattirde e nder ndeɗo hen hitande nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiaroye ko gotal e leeɗe e nder Dakar dadiɓe Thiaroye pawi juuɗe men yoga yimɓe taw kadi ko dariɓe wadde kayitaji fenade ngam wiide ene nawa yimɓe toon to Europe ha tenti toon to Espagne kamɓe jaggaɓe noon hen goto mabɓe ko jibinande leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko pinando ɗum no feewi e fewnude kayitaji fenade wanma ko ɗo gollata walla waɗanma ko ɗo giwɗa ko ɗo hen paaɗa caggal on ɓe namdoma kene foti wonde million ngaji 3 piccal 5 taw kadi koye koppareje franc CFA caggal on nde ɓe namdi yimɓe tatto goto mum kala million ngaji 3 e piccal 5 koppareje franc CFA ɓe noon nde mabɓe ko juuti caggal noon ɓen tigui dañi kay haalande dadiɓe caggal noon dadiɓe mbaɗi hen loskoji ha mbawi fawde mabɓe juuɗe woni mabɓe noon oɗo saaha mo gonɗen loskone jokki beele kadi mbawa jaggede ha joni toon to leydi
Sénégal keddoɗen ma en jaha toon to Kolda kalene nokku biyeteɗo Giro Yero Bokara ko wuro wiite noon ken wona kiloji nogas hakkunde mum e Kolda jamma hanki onon ko bandi tigi nanno e boutique goto ngam yidde wujjande joom bitigo hawre noon joom bitigo nde dañi wullude e gulali cattuɗe fewi nde tawno ko cooso ko ɗon tigi jamreɓe hewɓe waɓe no sarsarɓe e noti e wulango makko kamɓe noon ɓe mbawi tigi teɓade gujjo haade mabɓe teɓade gujjo kam tawa aynima fiyande mawde no fewi ɗen piyande noon gañi yimɓe tatto e kanko noon caggal mu noon ɓe dañi tigi jaggudemo kanko noon o ɓe dañi fiidemo hawo rutti e joomi ko oɗo saaha noon omo tawe to morgo mo Kolda ɓen gañiɓe tatto ne tawe e cuuɗi cafriɗi gondi toon to Kolda ene teska noon toon to Giro Yero Bokara taw kadi woɗɗani kerola hakkunde leydi Sénégal kami Guinée Bissau ne teska e kala saaha bandiji ne jana e nder ngoɗon wuuro ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale cettala taw kadi ko tammingal ko fate banggue mayen kale cetal bitengala sen bankale cetala bitengala sini ko taw kadi ko prix ko fate jangugol Qur'anil Karim kamenon be jubbinino ko fate bange be jubbinino ko fate bange kawgel Qur'anil Karim taw kadi ko Louga Diourbel Matam e Dakar ko wona dum ko non ari yeso tigi ko almudo Mustafa Dia tonto Louga kam tigi ari yeso dudal mum ari yeso rewi hen kadi ko dudal Ceerno Ibrahima Seydou Ba tonto Matam kono ne kadi Ceerno Mohamed Ba tonto Dakar rewi hen Ceerno Soybo Wana tonto Diourbel ene wondi kadi Maymuna Lo tonto Dakar dedo hen jeeyo ngari yeso taw kadi koko fate bange kawgela Qur'anil Karim ngel heblo dum sini ko sengi wi tonto leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paadena cetal bite ngala kasataya be kolliri wonande kay ko jayde wiiten be kolliri wonande Palme d'Or ko cetal wiite noon ngal cetal noon ngala jokkondir rewindade ko fate bange basal fedde ngota go windere kami Ligue Arabe to dudal jaabi hattidi for Cameroun tonto Ghana Britain ko ton tigi be kolliri wonande kay leydi Mauritanie gile hitande ujunaji de jeenaya ha yetede saha mo gonen basal koko ɓeydi ƴellitade nder leydi Mauritanie caggal nde hollita wonande leydi Mauritanie ngalu ene suuɗe e nder leydi mum ha tekki ko wona ɗum ko kala ko ƴeŋnete e nder leydi Mauritanie ko kala ko ngalu kono kadi yoga e ɓiɓɓe leydi Mauritanie naɓe ceedaki nguɗon ngalu caggal on teskede wonande leydi Mauritanie waɗi jamɗe ne waɗi ko wiyete kanŋe kono ne kadi ne jogui ndelam kuɓam ko wiyete pétrole ɓoyata kadi maɓe jaltini hendu farkour woni gaz ko wona ɗum ko kadi kamɓe kala soɓe ndendi koɓe million ngaji 4 pawɗi seeɗa kono hollirama wonande guila hitande ujunaji ɗe jeenayya ha yetteɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri kamɓe Palme d'Or ɓe kolliri wonande leydi Mauritanie basal koko ɓeydi ƴellitade hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witen adraden fo ɓe kolliti wonande syndicat ji ɗowoɓe taw kadi ko guinol safroɓe natanɓe hofgo juuɗe ɓoyata wona lebbi ɗiɗi ɓe kolliri beela mabɓe no fewi caggal kayde ɓeɗo hen safroɓe leydi Mauritanie kala nde jaaɓi accude golle ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen cuuɗi cafriɗi gonɗe leydi Mauritanie yoga hen koko gofɗi oɗo saaha mo gonɗen kamɓene kadi haare mabɓe koko jokki ha joni ɓe ɗaccata so wona ɓe keeɓa hen polgu caggal noon laamu ngu yiiɗi kay ko tajje joɓɗele mabɓe caggal ɓe natani hofgo juuɗe gam hollidde wonande yo gonka mabɓe moƴƴine e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witen le Mauritanie ɓe kolliti wonande gollorgala canadien bitengal al gold kamɓe noon ɓe pelliti yaltinde kene foto wonde 1.45 million taw kadi koye koppareje dollar gam kay ñimnude gollorgal mabɓe tawetegal toon to tijiriɗa tijiriɗ ne tawe nder leydi ndi ko fate banggue min ko ɗum tigui waɗi ɓe toon oɗo sahan mabɓe ɓeydu kay ñibde takke mabɓe e nder leydi Mauritanie caggal yaltinde ɓe koppareje jonɗe no fewi beele kay ɓe jokka kay yiilade ko fate ngaluji cuuɗiɗi e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen al akhbar ɓe kolliri wonande ɓiɗɗo Sénégal najo taccinoɗo keeri leydi Mauritanie naate leydi Mauritanie kam noon waɗanno koye ngara hakkude Nouakchott kame Rosso ko ɗon tigui yalti aduna tawne wonno e bis
église goto taw kadi waɗani nokku biyeteɗo Kermasena kanko noon andaka holko saabi mayde makko ɓandu makko nawtama toon to leydi Sénégal sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali ko famɗi ko kala ko yimɓe nogas mbasi pittali mumen e jeere wannode toon to talataya ñande asende jeere ko wiyete luuma wannode toon to talataya aɓe gonno e ndenka catal bitengal MSA taw kadi ko heedanɓe mouvement mo Al-Jawada woni roberen wonɓe toon to Kidala e dañi noon worɓe arɓe otoji tati certuɗi wonde motoje nde ɓen ngari nden dartinani ni ko ɗon tigui gulle mabɓe kure e condi joɓima pittali yimɓe tata taw kadi ko koniyankoɓe jiyaɓe fedde witende MSA taw ko wallidiɓe roberen wonɓe toon to Kidala e caggal noon ɓe ndungtiɓe kuccite wonnoɓe oɗon luuma ko ɗon tigui ɓe dose mabɓe kure condi ɓe dañi yoɓade toon pittali yimɓe hewɓe hollirama noon wonande oɗo saaha mo gonɗen pelle arab kame tamasket ene wondi kam tamasket taw kadi ko toireken ne wonde pelle fulɓe ene keewi waɗede toon e jangoji walla ni ne keewi kay habde toon e koye mabɓe ha ganduɗa waɗa joftigu kono kay ɓen worɓe arɓe otoji tati kame motoje ha ɗoɗo gonɗen ɓe cuwata o andede andaka taw ko hooli ɓen kono ne tuma so wona fedde arɓeɓe ko tamasketen woni ɓeɗo henna toireken walla leñol fulɓe taw kadi yaltinum ko biyeteɗo Khalifa Touré gasiɗo jangguin toon to nokku biyeteɗo Talataya ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen kene fota wonde nogas e goho taw kadi ko commune wuuro e toon to Mayela Fallema noon ne tawi nder falde Keñeba taw kadi woɗɗani kaya kamɓe noon e gardugol Nuhu Keita kam tigui ɗowi catal biyetegal ASFA taw kadi ko yurnitade ko fate banggue Mayela Falleme giwguel toon to leydi Guinée e toon to leydi Sénégal ene wondi kadi goɗɗo biyeteɗo Gimba Diallo kamɓe noon ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗena Mayel Falleme ne irɗi tene kadi ngo soyɗi ndiyam ɗam moƴƴani yarde ɗam wona hunde holnide no fewi kene fota wonde noon nogas e goho wuuro renti gam yurnitade oɗo saaha mo gonɗena hol peeje peccorɗe ɓe ƴettata gam haɓade wonande olɗugol ɗam ɗo hen ndiyama woto halkude yoga e gueɗe caggal kay nden falde kala wuuri koko fate banggue ndema ko wona ɗum ko noon Gimba Diallo holliri wonande kay bayrugol ndiyam ɗam koko fate banggue oɓirde kanŋeji e taw kadi ko gondi toon e nder falde Kenneba ko ɗum tigui saabi oɗo saaha mo gonɗena e ndiyam ɗam wayli no fewi o saaha noon kamɓe woni kuccam mabɓe ko yidde haɓade kala ko fate olɗugol ndiyam ɗam ha tenti ko iwata e kanŋeji gam nadde e Mayela Falleme ha joni toon to leydi Mali keddoɗen oɗo hen gorko ko dadiɗo o wonno o wiyete ko Modou Konaté ko dadiɗo wonnomo hinde gendarme e caggal mum noon toon to Fana Koura ko toon tigui o jagga oɗo saaha mo tawe juuɗe dadiɓe leydi Mali e caggal no luskoji kewɗi mbaɗa e makko tawati ko kanko yooɓi fittandu fuñen baranoɗo ñande 13 lewru nduɗo hen ndu goɗɗen toon to Fana on fuñen taw kadi ko jaranoɗe duuɓi 5 mo fittandu mum yoɓano biyetnoɗo Ramata Diara kanko noon o qirlima ko kanko tigui yooɓi fittandu guel ɗon cukalel debbo kangaɗo kadi ne wonno e wuuro wiyetego Fana Koura ko kanko kadi yooɓi fittandu muɗum o haali noon holno yoɓori pittali mabɓe o holliri noon wonande debbo kangaɗo nden o soodi ñamde o jaggui poɗɗe ɗaynoje ɗe o waɗe ñamde mum o rokki ɗum ñaami o rewre mum koyguel ha ɗo leeli kala ɗani ko ɗon tigui waɗi o yooɓi fittandu muɗum ko wona ɗum ko noon oɗo hen sukade biyeteɗo Ramata Diara e taw kadi ko fuñen omo andi jinna mum no fewi caggal noon guel wonano coftugel no fewi ne wonduno e paali o dañino arde toon o salmini nene mum o wi ɗum yo nawguel toon to cuuɗi cafrirɗe nde yumiraɗo holliti wonande kay ala koppreje kono wi ɗum safroyde ko ɗon tigui o yeehi waddoyi poɗɗe ɗe noon o wayli ɗum o tottiɓe ɓe jaari e nden ɓe ɗanima ko jamma tigui wari o rondi guel ɗon cukalel wonnayi o taƴoyi dande muɗum joom suudu makko ɗimmo meeɗi noon namdademo kanko biyeteɗo Modou Konaté walla mbiyen tan Modou Konté namdima momo holko dañata ɗeɗo koppreje kala caggal omo yiira koppreje kewɗe no fewi ko ɗon tigui o waɗi ménage debbo so tawi kay namditima mom namdal bangal ni henna ko joɓotoɗo fittandu muɗum kanko noon nde darde dadiɓe o holliti wonande ko dawriyankoɓe goni caggal makko mo taccanno kerola waya ha toon to Guinée Conakry gam yeeyde ƴiƴam wonande sukaɓe ɓe o dahanno e nder leydi Mali o haalani ɗon tan hay ko wiyete Noro Cocodine kala omo dahanno ɗum e nder maaje gam yoɓade ƴiƴimeji mumen gam rokkoyde wonande ɓeɗon gollotoɓe waɗaɓe ko fate banggue fétisaji dabare gam wallide yoga e dawriyankoɓe kono ha ɗo gonen o
heɓani haalde taw hol dawriyankoɓe wonɓe caggal makko yaltinum ko jayde leydi Mali witende Mali acti ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale dadiɓe Mamadou Togola kamɓe noon ɓe pawi juuɗe mabɓe e kene fota wonde 46 taw kadi ko tufere huuɗo ɗaynoko ko kame poɗɗe ɗe moƴƴani kala e nokku biteɗo dabanina ko dabanini walla mbiyen tan dabanina ko toon tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe e dabanani ko toon tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe oɗo saaha noon koye magasin goto ɓe pawi juuɗe mabɓe e yoga e yimɓe gollotanoɓe e oɗon nokku ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale hoorejo jagorɗo leydi Mali woni Soumaïla Boubé Maïga waɗino jillu mum toon to Guinée Conakry e siftinde noon Guinée Conakry kame leydi Mali oɗo saaha noon ɗiɗo dumunaji kala ɓe gona weltuɓe no fewi e saabi ɗum noon ko kerol hakkude leydi Guinée kame leydi Mali kanŋe gonɗo to no e kala saaha ne waɗa pelɓodiral ha ganduɗa leƴƴi ɗiɗi ɗi kala ɓiɓɓe malinaɓe ɓiɓɓe Guinée naɓe ene kewi warodirde hen kanko noon hoorejo jagorɗo leydi Mali Soumaïla Boubé Maïga nde o yeehi toon alkamisa ɓennuɗo omo yaade jagorgal kalfinangal ndelama kuɓɓama ɓe dañi yewtu toon toɓɓe kewɗe no fewi e sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée e Guinée Conakry toon to Guinée Conakry ma en kaale hoorejo jagorɗo Guinée Conakry taw ko hoore jagorɗo biteɗo Ibrahima Kasoria Fofana o holliti ñalawma heccanke o wonande kay ɗo e duuɓi ɗiɗi so gueno haji ma Guinée wa no comme Côte d'Ivoire ni maɓe golla taw kadi golle cattuɗe no fewi yoga e leyɗe Conakry maɓe kelluma ɓe mbawa ngardinde Conakry beele moni kala yiito hoore muma e kamɓe noon woni happu mabɓe kay ko heftade leydi Côte d'Ivoire ha joni toon to Guinée Conakry keddotoɗen ma en kaale Sellou Delen Diallo e caggal nde o yeehi toon to legal bitegal Bambe to ñalawma hanki o taw kadi ko Qur'ana janggueteno e jumamo Bambe to taw kadi waɗantino ɗon Qur'ana ko Hammadi Ba caggal mum noon o holliti nde huccidire jaydiyankoɓe omo jogui hoolare timmude no fewi hitande ujunaji ɗe nogasa mawo jooɗoye toon to Sékou Touria woni galle lamorgo leydi Guinée sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire gollorgal bitegal Orange taw kadi ko tammingal ko fate banggue noddirguel leydi ndi ɓe jaltini ken wona 75 millions taw koye koppareje franc CFA gam wallide taw koye koppareje franc CFA gam wallide ken wona 60 juma ko fate banggue kumtari toon to Burkina Faso caggal taƴodiral hakkude laamu leydi Burkina Faso kame Taïwana ñalawma heccanke o taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele biteɗo Alpha Barimo jagorɗo Burkina Faso tawama toon to Pékin o sifodiri toon e jagorɗo nando makko jokkodiral taw kadi ko payodingal hakkude leydi Burkina Faso kame leydi Chine sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Nigéria ñalawma hanke o ko jango waɗi toon taw ko jangoji ɗiɗi waɗi ɗum ko rewɓe ɗiɗo haɓɓuɓe pafti mumen jeeyaɓe e Boko Harama kamɓe noon ɓe naati koye wuuro wiyetengo Kunduga noon ene tawe 35 kilométre hakkude muɗum e wuuro wiyetengo Maydi Guri ne tawe e nder état mo Borno ko toon ti nder état Borno nder état Benu ko toon tigui ɓe jani caggal noon yaltini ɗum ko biteɗo bellu damba bellu dambuna kon tigui yaltini o holliti wonande nguɗon jangu yoɓima pittali yimɓe tato caggal kay kamɓe ɓeɗo hen ɗiɗo so tawi ɓe tawama kamɓe kala ɓe gona yimɓe joyo wasɓe hen pittali mumena oɗon ketto kabaruuji mon jolam jaɓe salto o haali abouba kabaruuji menan jolam jaɓeri Sawtuwol haali abouba ma en jaaha toon to leydi France kam États-Unis d'Amérique e maaje kaɗɗe leyɗele Afrique walla mbiyen leyɗele Europe taw kadi ko yinnoɓe ɗannade haali abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi Saar kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi France puɗɗotoɗen e nder leydi France ma en kaale o suka malinajo biyeteɗo Mamadou Gassama noon ko malinajo mo ala kayitaji gonnoɗo e nder Paris lamorgo leydi France e ɗiɗo duuɓi foof kanko noon caggal nde wonno e nder leydi he mo ƴeewa kayitaji o suwano hebde kayitaji e ñalawma hanki tuggi ñalawma hanki faade e oɗo saaha joni kanko Mamadou Gassama o wonti tigui euro e nder leydi Paris euro noon woni neɗɗo tigui. Low battery, please charge.
noon ko caggal kayde cukalel gotel soynano engel welta e dow étage mo 4e étage engel welta ko nden tigui yimɓe hewɓe jalti ñuki hen ene gulla cukalel ngel ene woya nden noon yimɓe noddi sapeur pompier en ene goni e lawol ene gara ko nden tigui Mamadou Gassama taw ɗum waɗi waɗɗani so wonno ko nden tigui o notiti e gulali hen nden o soynima cukalel ngel ene welta engel woya yimɓe ne gulla ko nden tigui kanko Mamadou Gassama hakkille makko arnimo yo diw o ngabba e huɓere nde tawa kadi o ngabbiri ko balcon huɓere. Low battery, please charge. état to cukalel ngel woni o dandi cukalel ngel de sapeur pompier en jetti tawa kanko Mamadou Gassama o dandi cukalel ngel e oɗo tana nden noon guel tawa kadi hawriji mbi hewɓe ne joguino téléphone aji mum ene gonno e filmudemo caggal nde o waɗi ɗum mintaji seeɗa fawi hen fodde million aji 4 neɗɗo ji vidéo ji ɗi kolliri hen beelama mum tugui nden noon faade oɗo saaha joni mo kalaten Mamadou Gassama woni tigui euro e nder Paris lamorgo leydi ɗum noon waɗi tigui ko ñande alede nde tawa kadi ɗum waɗi ko nder Paris to wiyete 18e arrondissement e nder Paris lamorgo leydi ndi tawa kadi ene waɗi to wiyete Rue Max Dormi caggal ɗum noon oɗo maire mo leydi maire mo wuuro Paris biyeteɗo Anne Hidalgo holliri tigui weltare mum no fewi o noddi Mamadou Gassama o haalde mum e téléphone o holliri weltare makko kono noon kadi biyeteɗo Valérie Pécresse holliri hen weltare mum no fewi kanko Mamadou. en ñaguima yafuya ko caɗele tigui rigui technique ma en garto hen so tawi gueno haaji The Bluetooth device is ready to pair. hokkete kayitaji taw ko wonta kayit jibinande e français najo e oɗo saaha joni noon en tijja tigui ñalawma hannde o ma o joddo e Emmanuel Macron ma o heɓ kayitaji kadi ha timma taw kadi ko kayitaji. The Bluetooth device is connected successfully. kadi o watta liggade e sapeur pompier ɗum noon ko wonande tigui woni beelama mawɗo wonande oɗo biteɗo Mamadou Gassama koto dowlaji tenduɗi Amérique paɗen jeena ha e oɗo diwan biteɗo état biteɗo Maryland ko état tawteɗo e nder dowlaji denduɗi Amérique oɗo saaha mo kalaten Maryland woni tigui ko yolayru mawdu noon ha tenti kay oɗo nokku biteɗo Elliott City ko ndiyam tigui reggini toon ndiyam kewɗam woni toon ha reggini werlaji kewɗi dijje kadi naati e galleji ha fodde kene wona premier étage uji galleji nani ndiyam e oɗo saaha joni noon hay goto wasani hen fittade mum kono yimɓe hewɓe eggi e galleji mumen laamu ngu erima yimɓe kadi nde ummoto e galleji tawa kadi ko lesdiri paya e nokkuji leyɗe tawa ko leyɗe ɓurɗe towde mo fodde noon ken wiyanma duuɓi ɗiɗi joni ko ɓenni duuɓi ɗiɗi ɓennude sakke ɗen e mayla Maryland heeɓino yoolere wande ni ha yimɓe ɗiɗo mbasno toon pittali mumen koto maire Méditerranée paade woni tigui maaje Méditerranée en e nder maaje Méditerranée debbo goto gonnoɗo e ɗannade tawa ko ɗanngal suuɗere woni clandestin o jibinino e nder bateau caggal noon e nder bateau tawa ko bateau faabu kanko noon omo jeeya capanɗe jeeɗiɗo yimɓe tawa kadi ko dandanoɓe wonnoɓe e lañol ɓe lañol mumen yoolino tawa kadi ko oɗo bateau faabu biteɗo SOS Méditerranée sans frontiére paabinoɓe caggal nde o faaba e nder on bateau noon ko hen tigui o jibini ɓinguel o holliri noon kanko suka debbo jibinɗo o holliri tigui ɗiɗo duuɓi foof onno ko nder leydi Libi ko cokonoɗo toon omo fiye piile musɗe e saaha fof kadi omo waɗe violé ko toon o ƴetti ɗuɗo reedu ɓinguel ngel noon ene selli ene jaam ɓinguel ngel innirama miracle woni tigui kawisaji Allah ngel ɓinguel jibinaguel e nder oɗo bateau biteɗo SOS Méditerranée e SOS Méditerranée sans frontiére ko kanko waɗi ɓinguel jeeɗiɓiwel ɓinguel jeegoɓiwel jibinaguel e nder oɗo bateau taw ko médecin sans frontiére e witeɓe SOS Méditerranée ko kañum tigui jeeyi on bateau faabu. en ñaguima yafuya caɗele technique seeɗa kono alhamdulillah foof rewti lawola Ghali Abouba eɗen mbiya so tawi Allah ne rokkuma namdotakoma hooli inde maɗa oɗo hen Mamadou Gassama janoɗo ɗaɓɓoyde toon to leydi France ne toon e duuɓe banduma e subaka goto waɗi gollal aduna kala tini ɗum nde kene andinen neɗɗo ko gollal yo Allah rokku en gollade ko enen teskore e nder gurdam meɗen en gara e toɓɓere meɗen walla mbiyen tan konngol meɗen mbay ñigu jiɗɗen wiide ko yimɓeɓe yo mbattu haqqillaji mabɓe e duuɗe franciyankoye ɗen beele Qur'an o ne nattine hen Qur'an o jangguine sukaɓe beele kamɓe kala ɓe gona e mbadi pewala e ganden jangde tubankirde ɓolde tan wawata andanden diine men ma en jiɗ janggo haalde diine kuulen caggal kala diine mo kalɗen ko diine bindaɗo e ɗemɗe mabɓe e tawa kadi en mbawata waylude saabu en gandani goɗɗuma kabaruuji mena joolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.